Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Noi darado har julde jum'are yobrata wakkati murum bawto Imam Silmini. Imam An-Nawawi rahimahullah wi har deftere mako al-Majmu kabbol nayabol safha temedde nayi e cappande joyi e jeetati. On kewtido liman bawoni bangtaaki mudum har rukuere darnidi dawre odo kam julde jum'are fatake mo hebaynde. To Imam Silmini o ummo o jula darde nayi lattano mo julde zura. Do don jumhurul ulama fu ngoni Imam Malik, Imam Shafi, Imam Ahmad rahimahumullah be kujjori bo be hadisul annabi sallallahu alaihi wasallam ngol o wi man atraka ra'atan minas salati faqad atraka salah. Onni kewtido darnde har julde be imam o do kam o hewtake julde majum. Enon hadisul gongol annabi jomain alaihi salam o wi man atraka ra'atan minal jum'ati aw ghairiha falyudif ilaiha uhura faqad tammat salatuhu. Onni kewtido darnde timmidinde be imam har julde jum'are malla har tanamare o do kam to Imam Silmini o besdu darnde luttude o timmitina julde mako be majum julde mako timmititta. Ase kadi ko pameten onni gardo nyende jum'are imam dadimo be darnde o hewti darnde timmidinde be imam to Imam Silmini kanko kam ummo o timmitina darnde mako luttunde o janga alhamdu be surawol be wangingo o wada rukuere mako bawto bangtake har rukuere mako o suya o sujida sujideje mako didi to bangtake e maje o janga attayatu mako o silmina. Amma onni gardo o tawili man bangtake har rukuere darne didawre o do kam to Imam Silmini o ummo o jula darde nayi dum lattano mo julde zura. Enon on gardo tawi liman do janga attayatu on man bonon to Imam Silmini on man bo ummo o jula darde nayi dum lattano mo julde zura. Enon gardo tawi be juli be timmini on man bo jula darde mudum nayi dum lattano dum julde zura. Ase kadi ko pameten to ha o goddo hewto julde be imam julde jum'are dum sinato o hebi darde timmidinde be liman. Amma to wari o hebi ko ngakkititta darde kan fu dum ka woni do mako o jula darde nayi lattano mo julde zura. Bako hadisul annabi jumen alayhi salam wi man atraka rak'ata minas salati faqad atraka salah. Wa sallallahu wa sallam ala nabina Muhammad.